woni wuro ngo. So min ɓenni terrain o, machallah, no grand joueur uji nan ɗon e ngari présentade terrain o. Machallah, ma ka ɗum no ɗum e yeeso. Bismillahi. E Allah jarama, jarama, monsieur Touré, e golle mum payodini, sikki ala. Ko adi enen garta e kawgel ngel, en présentino kippuji ɗi woni les équipes. Joni gartine ko coachuji maɓɓe. Sikki ala en jiiɗo coachuji kayitinde no feewi. Tawi ko FC Baylel Juma, ardi ɗum ko Saydou Kaddari, wallirde Saydou Kane, ene feere gaɗi darde muɗum e coftal ɓalli fof koyngel, kokkeɓe kala dow. Caggal ɗum ɗon, ko Gadra ardi ɗum ko oɗo beɗoɗo Abdi. Abdi, kokke Abdi kala dow, sikki ala, ko golle makko payidinde e coftal ɓalli ngal. FC Fowre. Mawɗo, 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 mo golle muɗum ganduɗa, kadi faati e golle, kadi coftal ɓalli, ɗum ko hunde mawɗo no feewi. FC Almuɓe, FC Almuɓe ardi ɗum ko oɗo beɗoɗo Aziz, mo ganduɗa ko retraite ngana, o ko kala kala dow. FC Gawa, ardi ɗum ko Abdoulaye Dianti, Abdoulaye Dianti, mo yimɓe gandi e coftal ɓalli, yimɓe gandi golle muɗum, ko ke Abdoulaye, golle ko ko pour joni, machallah, Zeydi Diallo na terrain ɓe ko ngam ko ngati. Allahu akbar, gauche, gauche. Gauche. Gauche, gauche. Allahu akbar, gauche. Gauche, Santala. Gauche, gauche. Gol, gol, la, la. Occasion ɓennuɗo. La ilaha illallah. Quelle occasion, supporter ɓe saw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ɓe ɗeɓi mankude, ɓe ɗeɓi mankude. Ɓe ɗeɓi mankude. Ko corner, ko corner. Jogi corner ko FC Almuɓe.